Aleykum, assalamu aleykum, chers téléspectateurs de Télé Mbedda. On est en direct sur notre émission Wurap, émission mo Mansour King waɗanta mon kala e saha. Hannde en garti ɗo, hannde aujourd'hui on va parler de Idy le Nègre. Rappeur mo nganndanɗaa hoore ma ko Mauritanie naajo, jogiiɗo voix goɗɗo bonɗo. So générique après yimɓe ngarta. Donc en garti, après avant eɗen puɗɗo ko ken Idy le Nègre salmina yeeɓiyankooɓe Télé Mbedda, salmina fansuuji muɗum. Assalamu aleykum bro. Oui, assalamu aleykum Mamzo. Avant tout d'abord mi salmini. Mi salmini les internautes, mi salmini yeeɓiyankooɓe Télé Mbedda aussi. Donc wonno ko Idy le Nègre, avant eɗen puɗɗo, emin jiiɗi anndude Idy le Nègre, innde nde ko holton ummi? Yeah, Idy le Nègre c'est simple parce que Idy o ummi koye inndam Idriss, le Négro ko négro africain, négro, noir africain. Donc c'est une façon de dire qu'on est noir et fier. Hannde Idy le Nègre nanɗo e Nouakchott, mais emin jiiɗi anndude Idy le Nègre holto jeeya e holno musique arde mum haa waawi fuɗɗaade? Yeah, Idy le Nègre kam kañum jeeya ko Boggé, to wuro men ngo mbiyeten Cidé, kam mbiyata Cidé Jeeri, wuro fof ko jom ngo annda joote. Bo to min ngummi kadi mi salmini Cidé naaɓe fof, nde wonno eɓe tiiɗa affaire o, kadi eɓe njagga heen, ɓe mbaɗa heen ko ɓe mbaawi quoi. Donc mi big up. Bon, à part ça, Idy le Nègre no fuɗɗori e musique. Bon, d'ailleurs c'est comme tout le monde. Bon, ko giɗgol tan, genre njalta e mbedda o, potta heen. Bon, no waɗi grand nak influence ɗo kam heen quoi. On woni Jean Barsi e nder PK ɗo, amin jogino, pour préciser, Idy le Nègre fuɗɗaaki musique Fouta, c'est-à-dire Cidé walla Boggé. O fuɗɗi musique ko ɗo e nder Nouakchott. Voilà, c'est ça. Donc mbiɗa jogino grand goto wiyee Jean Barsi, mi aranno galle maɓɓe on tellement mi yiɗno musique, ko neɗɗo musique quoi, a faami? Est-ce que o yimanno walla kanko yiɗi ɗum rek? Yeah, oɗon instant minen nandi quoi, genre min jarat tan ko giɗgol, a faami? Min keɗoto musique noon, min ketto ko artiste uji kadi Mauritanie yeeci old school uji, selon Roi Hems en, Jamin Tekki en, Minen Tey en, Abo Basal, Soko Clan, ainsi de suite. Faami? Avant eɗen ɓenna ɗon, mais est-ce que ɓeɗon, par exemple, aɗa yiino neɗɗo goto mo jiɗɗa ñembude e maɓɓe, en fait? Bon, ɗum noon kam mbeɗa sikki mi alano hay goto mam mo jinnomi ñembude. Mi alano, juste mi heɗonno tan, mbeɗa kiifa. Après, min keɗonno ɗum noon koye radio, radio ji Simba ɓe mbiyata, radio ji bande ɗi, faami? Min keɗoto ɗum, hamin parsa, min keɗima, après min stop, min enregistre o. C'est-à-dire kam jimno ko kamɓe, min ƴetta ɗum, min enregistre o e nder bande. C'est-à-dire ko onon on cotta hay bande, ko bandaji maɓɓe ɗi mbattoton? Koye bandaji ɗi kadi min réenregistre o kadi, même ko jimɗi maɓɓe ɗi kadi ɗum min mbaɗatno. Parce que minen nde min dappara, min jimora, mais amin jiɗi ɗum tellement, kadi min ngala inspiration, a faami? Min ngannda no waɗirte, min ngala ɗum idée, donc min jogii tan ko heɗaade. Après, amin mbatta, amin interprète. Donc, ko ɓen forji amen, a faami? Donc, respect à ces grands, nganndanɗaa hoore ma, kamɓe forji boyiji aroɓe les ɓe, kamɓe ndokki ɓe wongal cuusal, aɓe mbaawi naatde heen. Donc, respect à eux. Donc, Jean Barsi, kanko influence kam e nder musique o. Comme ça, amin njaha, amin interprète son uji, oɗon instant ha giɗgol ngol fuɗɗi arde. Bon, kanko Jean Barsi o yeehi o watti yimde. Après, ɓe formi clan maɓɓe no wiyee SEG. Bon, minen noon, nden min puɗɗi wiide amin naata heen. E nden, c'était en 2009. Faami? Min njahat Standard. Min cooda CD vierge, min mbaɗa heen instruji. Faami? Kolo, kolo, min keɓa, après min njoɓa, mbaɗa heen instruji, min ngarta, min kaɗa yimɓe galle nande, min répète, min répète, min répète, a faami? Ɓen mbaawi, ɓe mbaawa. Donc, ainsi de suite, ainsi de suite, amin njaha, mais nden min ngonani taw rappeur uji, parce que min nganndani holto studio hetti. Faami? Juste. Ça veut dire nden on meeɗa montude et tout? Non, min meeɗa montude, d'ailleurs même hay morceau goto min ngala. Mais min jogii rek ko répétition. Faami? Genre min ƴettat CD, min mbaɗa heen instruji, après min ngona e répète, min répète. Ça fait un an walla ɗiɗon amin mbaɗa ɗum. Bon, ha instant goto nak min pelliti, Min pelliti wi ko min dañi hankadi ni ardiɓe amen e lawol ngol, min pelliti wiide donc, wi ko Jambar Simba Yanmamo, ɓe gonno ko idole amen, min pelliti wiide ɓe. Minen de amin jiiɗi yemde, donc balle amen min gona junior aji moɗon. A faami? Donc nde min goni junior SCJ, junior SCJ noon kamin tato, te min o e Ousbak e Lamzolo Crack. Je les salue de passage, parce que min mbaddi musique, kadi kamɓe dokki kam cuusal e musique, particulièrement à Ous. Ous kanko ɓurno kam wonde accro e musique. Faami? C'est-à-dire sa yeeyi amen nden mbiyata oɗon wawi acca musique, mais Ous accata musique, parce que kanko ɓurno yidde affaire o. A faami? Hay concert aji, déplacement aji fof, kanko yahata o winditi o waɗa fof. Donc, big up à lui. So tawi giɗgol ngol heddima ɗo ko grâce à makko. Donc affaire o ko noon fuɗɗiri quoi. Joni nde jaaɗon ha mbattuɗon rappude par exemple, on holto haddema e carrière? Yeah, Ous, min mbaddi ko heewi nak, parce que min mbaɗi premier concert amen ɗo e Nouakchott, c'était en 2014. Faami? Min mbaɗi ɗo premier concert, min mbatti kadi ɗo concert kadi en 2017. Mais kanko, min kaadi carrière amen haadi ko 2018. To nden amin jinno programme de projet, mi yaltini projet o ga finalement en solo, woni projet Jokku Golle Ma. Donc kanko min mbaddi fof ha ari 2018, finalement o débranché. Est-ce que ala tottat gonɗo on pour projet o et puis jaltinɗa ɗum ma goto? Non, affaire o waɗani tottoƴ, parce que déjà kanko nde woppi nde, c'est-à-dire wona problème, parce que min mbaddi walla ko nandi hen, juste rek no wawi taw o natti jogade no continuer. Donc kanko hoore makko o waɗi ballal makko e nder projet o, a faami, doole makko e ko wawi wadde hen ko. Donc projet o wona waɗani tampere ha woro, parce que o nden juste rencontre mi Maxi, woni ɗo e to gonɗen ɗo e label Hack Record. Bon, explique an momi projet mo jimmi wadde o. Après finalement o intéressé, a faami, min kaldi, comme ça min mbatti jobdude ɗo. Donc firti projet o wona min tan quoi, ɗum waɗi affaire o waɗani tampere, waɗani tottoɗe, alhamdulillah. Parce que won yimɓe namdotoɓe ha joni, par exemple, ene mbiyami Idy le Nègre, Idy o, j'espère que ne gandi ko inde nde. Mais le Nègre o, est-ce que ko groupe walla ko kanko goto tan? Bon, le Nègre pour pama ko slogan, a faami? Mais ko slogan nanaɗo nder inde nde, a faami? Slogan o noon ko Noir et Fier, a faami? Pour ƴettude Noir et Fier o, min mbatta ɗum mot goto, min mbatta ɗum le Nègre, a faami? Donc négro africain, noir africain, faami? Bon, wona, c'est pas une question de racisme, mais c'est plutôt, c'est une question de dignité et de fierté quoi. Donc caggal ɗon yimɓe min namdo, quelle votre relation hakkude ma e Hack Record? Bon, Hack Record, relation c'est simple, oui, parce que ko ɗo hen signinmi d'ailleurs comme artiste, ɗo mbaɗanmi produit jam, hay sinno mbiɗa jogui noon certaines collaboration ngaji banggueji goɗɗi, mais ko ɗo mbaɗanmi produit jam musique o foof. En plus kadi mbeɗe waɗa ɗo kam mbiyata ingénieur de son, a faami? Mbeɗa jagga hen jungo am, parce que wi ko min goni équipe hankadine, il faut mon fof to heedi. Je ne suis pas tan comme artiste e nder Hack Record, mais plutôt komi membre e nder Hack Record. Fondateur uji ceeɗa? Ba, eɗen mbawi wiide fondateur uji, mais en mbawi wiide fondateur uji ni. Kamin almuɓe e nder Hack Record. Almuɓe ko almudo wontata ceerno, donc on jii Idy le Nègre, mi anda noon taw o huccita e caméra on jiiɗon mo quoi, mais ko boy goto cool, hein, ko fresh boy. Ya, caggal ɗum ɗon, Idy le Nègre hol morceau jogui, morceau gandanɗa hoore ma, mo ganduɗa a waɗi pas, yimɓe ɓe fof intéressé e Idy le Nègre? Eyi, mbeɗa sikki mi waɗino morceau goto, mi waɗino morceau goto, Triste Lova. D'ailleurs même oɗon morceau, cikkumi ko morceau goto ɓurɗo heɗede e nder morceau ji am mbiyatmi. Te morceau no wayni taw ala e nder YouTube, a faami? Donc selon appel aji ɗi keɓatmi walla retour aji ɗi keɓatmi foof, jomumen ne keewi jompude e nder Triste Lova, wonde wiide oɗon son ko son belɗo ɓe, faami? E aussi son mo mbattinnomi wadde récemment woni vidéo Bruit qui pense, a faami? D'ailleurs même nan ne yaare 5 kilos et quelque e nder vues, donc firti yimɓe ɓe nan puɗɗo attirade hen quoi. Donc 5, clip jarteɗo 5 kilos mboɗo andi teddat seeɗa pour ƴettude, han? Clip jarteɗo 5 kilos mboɗo andi teddat seeɗa pour ƴettude, han? Ah non, teddata, teddata, parce que déjà ko dental waɗi ɗum, Waɗ ɗum 5 kilos, selon yimɓe fof so ndenti jaggi heen tan, mbiɗa sikki teddara pour Pour mbasen ɓennude e morceau gooto mo nginnirɗa Birwiki, no, Triste Love, Triste Lover. Donc, oɗon morceau ma partage ani, par exemple, holno morceau an e imagination ma, holno fotata yarude? Bon, e nder morceau, wi ko morceau partage aka à tel point, mais no wawi taw ko émotion morceau o tagata ɗum yaade, parce que aɗa anndi musique ko émotion, quel que soit parole aji ɗi mbawɗa wadde walla technique aji ɗi mbawɗa wadde, mais so morceau ala émotion tan, mbiɗa sikki o wawata yettade au sommet quoi. Kadi so neɗɗo heeɗima ɗum, wawata sentir ɗum de tel point. Bon, mbeɗa sikki oɗon morceau ko émotion gonɗo hen o, a faami, c'est-à-dire ko tristesse, parce que déjà ça parle de triste lover, triste love, love goto mo wawa wonde, faami. Kadi c'est une histoire quoi, c'est une histoire ginneraɗo min e mum, faami, c'est-à-dire ko min e makko, amin guurdi, gille amen ne weeli, minen ndendi giɗgol, minen ndendi fof, mbaddat fof. Bon, un jour min jiiɗi resnodirde, min tawi affaire o wawa wonde. Tu comprends? Ɗum addi triste lover o. Joni noon. Mais pour mi ɓeydo famde, il faut kokka kam morceau o, mi heeɗo en fait. Puɗɗori ko mos, ƴewdirɗa wonti lover. Jimmi ɗum kam gos, min e mum ko best lover. Ah, lelo jamma miijo ɗum kamo mono hoyɗami. Holim totti ɓernde mum, wi mi dalami. Min e mum ko best lover. Bo yiɗi mi, min ɓuri ɗum triste lover. Min e mum hol ɓurɗo yidde andata min jirondir. Giɗgol anda wayrondirde coro wur min jirondir. Ƴewondir gir mbello gondi yada nom ne lingondira triste lover. Joni de min mbawata wurdude, ɓur mettude min meeɗa ɗo lurdude. Mi sendi min meeɗi rendu tan min muynide. Mbimo mi be ƴewen feere gila janngude. O hippe koyɗam boji ngone simtude. Min gonmi wayde sib mi meeɗa an yo sertude. Triste lover. Oh. Yeah, on keɗima ko Idy le Nègre, voix goto belɗo on. E donc Idy, oɗo morceau ne wayni, est-ce que morceau o ko affaire goto mo guurɗa? E est-ce que morceau o, par exemple, mo jiiduɗa o, est-ce que on jiidu, par exemple, yumma e baaba, walla ko neɗɗo goto muynin mon? Parce que parfois neɗɗo ene jibina, wasa muyninde, nawana goɗɗo muynina. Est-ce que ko on goɗɗo muyninɗo mo an, ko kanko jogui ɓinguel mawnuɗa, oɗon histoire majjirma, après continue ɗon e ɗum ɗon? Ɗum ɗo holno yaari pour no pamminirta ɗum yimɓe? Yeah, oɗo morceau, je veux dire que yimani histoire o parce que wuurde histoire o, mais plutôt en tant qu'artiste ka voix des sans voix. A faami? Donc aɗa wawi yimde ko woni e ɓernde ma, mais parfois aɗa wawi yimde ko woni e ɓernde goɗɗo ko. Aɗa wawi yimde ko guurɗa, mais parfois aɗa wawi yimde ko goɗɗo o wuuri ko. C'est-à-dire triste lover ko affaire goto qui existe un peu partout dans le monde, selon yimɓe jiɗodira, mbawa resondirde. Holko addi ɗum? Bon, e nder morceau nak, holko woni cause o? Woni cause o ko, c'est-à-dire ɓe jiidani yumma e baaba, ɓe jiidani baaba, mais ɓe muynit endu e woturu. A faami? C'est-à-dire peut-être gila oɗa jibinade, o to yummum maayi, après yummum oga muynini oga. A faami? Donc ɗon affaire histoire fof fuɗɗi. Donc après ɓe ganda hen haydara, ɓe jeehi potti dingiral, ɓe jiɗodiri instant goto, ɓe jiiɗi wattude ɗum affaire goto gonga, ɓe tawi wawata wonde. Affaire o wonti triste lover parce que ɓe jiiɗi resnodirde, ɓe dokki resnodirde. Te haɗi ɓe resnodirde, kaɓe meeɗi muynidde. Donc triste lover peut-être taw ari ko sensibilise, faami wonde eɗen poti kadi rentade ko way noon, eɗen poti rentade hadde yimɓe resnodirde taw ne mbawno resnodirde. Tu comprends? Donc jimmi wiide ko ɗum noon ɓuuri wadde sens e nder triste lover o, selon sensibilisation o. C'est ça. Donc oɗo morceau e wadde sens, oɗo morceau e welde, par exemple, holno gasirta wonde morceau o yaha taw a lancanimo? En fait, pourquoi jima ɗum après jagga son o, goppa ɗum o yalta, kadi yimɓe jiita image o? Won yimɓe ganduɗa hoore ma, kala ko jimɗa, so jii image o ɓurata touche ɗumen. Way, kañum ɗum noon no woodi. Sa yi kadi affaire o yayri noon, no wawi taw mi fadano hen ɗum ɗo fof quoi. Fadano ɗiɗo retour aji fof e nder triste lover, parce que instant goto rek no jaami village. Bon, village noon min wiyata ɗum ko source d'inspiration. Sa yi toon, c'est-à-dire ko heewi arata nder hoore ma. Bon, nde ngartumi nde nak, toon mbindumi morceau, nde ngartumi ɗo nde, njimmi waɗde morceau, vite fait ni, mbammi ɗum. C'est-à-dire, mi fadaano affaire o ne waawi yettaade ɗo en. Nan pamirta, parce que nden min mbaɗano affaire uji rek, affaire o nana, yahaɗa, yettoɗa, mais affaire o wonta oɗo au sommet quoi, a nan pamirta. Donc, mi waɗirano morceau pour affaire o no waawi yettaade e oɗo niveau mo yetti o. Sinno kay min ngannduno affaire o ko noon yarat, tawno ko min mbaɗi ɗum vidéo, min mbaɗi ɗum foti yarude ni, mais moy lool. Ça veut dire que jooni ka goppuɗo ɗum tan saami walla aɗa anniya abbinde ɗum? Ya, anniyaade kam nan heen, nan heen. Instant goɗɗo mbeɗa anndi yimɓe pat Triste Lova ne yalta avec manière goɗɗo ene wonde vidéo, inchallah. E tawi ko min haalno kam wiye ko min haali, mais ko Idy le Nègre haali nanɗon an. Ça veut dire que vidéo mum ne foti yaltude, donc yon pat e mo heɗonoki son o kadi yo yaa, waɗa feere pour heɓde son walla prépare pour son nana are laawol. Ko wona ɗum, a haali haala projet. Projet Idy le Nègre, projet o ko holko wonno? E projet Idy le Nègre wonno ko mixtape, c'était en 2019, ko projet mixtape intitulé Jokku Golle Ma, c'est-à-dire projet o wiyetee ko Jokku Golle Ma. E projet Jokku Golle Ma, projet o ne foti titre uji waɗi. E projet o, holko ngartam jiiɗa heen caggal projet o? E projet o nak waɗi titre uji ha heewi, parce que waɗi 18 titres. Alhamdulillah, mbaddi heen hamin mbaɗi 18 titres. Waɗi kadi certaines featuring aji. Bon, projet o yalti, projet o nde yalti nde, eɗen mbaawi wiide waɗi retour aji, alhamdulillah. Hay sinno a dañaani heen, c'est-à-dire ko miijornoɗa dañde heen ko, walla ko ɗaminiɗa dañde heen ko, mais a wasaani heen. Parce que déjà affaire o yalti, yimɓe nan keɗo, yimɓe nana valide. A faami? Kadi ko ɗum wonno objectif projet o, parce que mixtape en général, ko ɗum noon heewi wonde objectif mum. Faami? Pour yo yimɓe njii style musique ma, yo yimɓe nganndu aɗa woodi, a faami? Yo yimɓe tin oɗo artiste ne woodi, a faami? Donc, pour amin o, oɗon mixtape, c'était pour montrer le style de Idy le Nègre, quoi. Oui. Donc, affaire o paasi, alhamdulillah, parce que pas mal de gens heɗiiɓe ɗum. So tawi ɓe mbaawi continuer poursuivre affaire uji garooɗi ɗi grâce à mixtape o. E nder mixtape o, titre uji gonɗi heen, hol titre gooto ɓurɗo mo wonde titre gooto préféré, nganndanɗaa hoore ma so neɗɗo wiima ya suɓan ɗum en tan titre, nganndanaa ɗum tan ko o tottuɗaa ɗum? Yeah, e nder projet o, titre ɓurɗo wonde préféré ko Neene e Baaba. Way, mi waɗi titre gooto Neene e Baaba, ko titre gooto mo ɓurmi préféré nder projet o. Parce que en général, artiste uji mbaɗat projet ji walla mbaɗa son neene, faami, walla njima to, njima toon ko neene, faami. Baaba en général heewani yimeede. Donc min ngarmi pour renndinde neene e baaba fof, parce que ko gere ɗiɗi pote hoore. Faami, gere ɗiɗi kañumen pote hoore. Donc neene e baaba ko kañumen pote cukalel ngel, kañumen pote ɓinngel ngel, ko neene waɗi heen ko fof, ko neene tampi heen fof, won ko baaba tampi heen. Donc ko morceau gooto pour waɗde dédicace jinnaaɓe ɓe, pour waɗde dédicace mbiyen neenam e baawam. Ko ɗum waɗi, woni morceau gooto ɓurɗo welde men nder projet o. Mi far mi lance challenge. Ko Idy le Nègre haali, mais ko min pose question. Pourquoi onon artiste uji ɗi, so on jimi, ɓurton yimde tan ko neene, ngoppon baaba? Pourquoi? Donc caggal ɗum ɗon ko kalanɗa jogui tan. Eyyi, ko ɗum noon e nder projet o, ko oɗon projet woni son préféré, puisque ko ɗum ɗon namdinɗa. À part ça, ne waɗi morceau gooto My Sister, ne waɗi morceau gooto My Sister, d'ailleurs min mbaɗi ɗum e vidéo. Ba oɗon morceau ko morceau gooto d'actualité mo nganndanɗaa hoore ma kalɗo e miñiraaɓe men, mbaawi wiide kadi e mawniraaɓe men. Faami? Parce que sa ƴeewi jooni affaire o influence o ne heewi quoi. Selon mbiyanmi yimɓe ɓe mbaawa waɗde la différence entre l'image et la réalité, c'est-à-dire ɓe mbaawa seerndude ko woni goonga ko e ko woni fenaande ko. Donc morceau o ko ari wiide ɓe ko yo ɓe essaye o éveillé de hakkillaaji maɓɓe ɗi, ɓe paama ɗum noon wona life, c'est-à-dire ɗum noon wona life, ɓe mbaawi fewnude nguurndam maɓɓe, ɓe ñemmba e yimɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma waawɓe influence de ɓe affaire gooto moƴƴo e affaire gooto baawɗo barkinde, taw wona yimɓe nganndanɗaa hoore ma so tawi a ñemmbii ɗumen ko kañumen ɓeydata ngustuma kadi bonnan ma. Mbeɗa sikki ɗum noon hay intérêt gooto a alaa heen. Donc vaut mieux ƴeewen yimɓe poɗɗen ñemmbude ɓe, kaalden e yimɓe poɗɗen haaldude ɓe, mbayen no poɗɗen waade ni, mbeɗa sikki ko ndeen mbaawren ɓamtaade. Mais oɗon morceau ma Sister Tay, est-ce que so mi wiima ya rokkam e morceau, est-ce que hoore nde ma jaɓ? Parce que projet ji kewɗi njalti caggal mum, est-ce que hoore nde ne jaɓa yaltinde ngol ɗon jimol? Yeah, mbeɗa sikki hoore nde ne wawi yaltinde ngol ɗon jimol, donc en essayat tan ƴeewen. My Sister Tay, holto jikku ma nden? My sister, hey, holko nanuma e geɗe Fresh Girl? My sister, yantin, haala nene hoto filtin. Saɗa yiɗi parkin, change jikku ma tino yantin. Dogo kur naata cuuriɗi. My sister, hey, tinno ittuni. Jahali ma kewɗiɗi. My sister, hey, tinno ittuni. To ngittuɗa more puɗi ɗi. My sister, hey, tinno ittuni. Holto debbo dimo mo ngannduno? Joom teddungal munnotoɗo ngannduno. Yeah. Jimmi wiide ko kamɓe njeyi Kardiata Yaya. Wutte Kardiata Yaya ko kamɓe njeyi ɗum. Kamɓe njeyi. Holko woni Kardiata Yaya? Ba wutte Kardiata Yaya ko wutteji maɓɓe cosaan ɗiɗon keewi waɗde ɗum e nasari heewi yiide e nder surtout waɗooɓe théâtre uji ɓe walla waɗooɓe mogoji ɓe, affaire uji ɗi ɗon. Yaltinooɓe culture o ɓe keewi yaltinde ɗiɗon wutteji. Bakkitteɗi. Bakkitteɗi ɗiɗon. Faami? Donc kamɓe njeyi ɗiɗon wutteji, ko kamɓe njeyi complète, complète kay mbiɗa sikki maro ko enen njeyi ɗum. Faami? Kamɓe njeyi murnade kaala. Donc so tawi a préféri waɗde greffage, mbiɗa sikki a jogorani murnade kaala ma, parce que greffage e kaala mbiɗa sikki yadata. Donc yooɓe ndeno certaines influence uji. Yooɓe essaye o ɓornade ko timmi, kaɓe njeyi. A faami? Ɓe pawnoro ɗum, ɓe mbawa nawde ɗum. Mais ça veut dire ko oɗon son fof kalɗa tan ko rewɓe, a memani hen, a haalani hen haala worɓe ɓe? Non, mi haalani hen haala worɓe ɓe, parce que sa ƴeewi oɗon domaine mo kalanmi o, ko rewɓe ɓuuri hewde toon. Parce que worɓe kam ko mbawi ɓornade fof walla no mbawi waade fof, peut-être kam taw affaire uji ene jetti. Kono kamɓe parfois yiyata affaire uji taw jettaki, cuuraki, tu comprends? Puis ko surtout woni fof ɓuuri moƴƴude neɗɗo, j'espère. Il faut noon kaala haala yornoɓe tubaji ɓe, waɗoɓe rastaji, waɓe no wiilen, a faami? Parce que neɗɗo waɗi rastaji, on kadi watta laaf. Ah, non, kañum kam ko noon tan, parce que affaire une question de juger kadi, c'est juste tan kadi ko idée mo gandanɗa hoore ma mo neɗɗo foti addude e nder société mum, mbiyatmami ni wonde artiste ko wonde ko c'est la voix des sans voix. Faami? Donc il faut jima miijo oya, jima miijo oga, jima miijoji yimɓe fof. Sa dañi yimde ko woni e ɓerɗe yimɓe fof, ko nen mbawata touche certaines yimɓe. Faami? Ma yim hunde taw oɗo gandanɗa hoore ma vraiment taw a touchimo. Peut-être à travers oɗon message o yilo change ude. Parce que musique ko message, wona tan kadi yimɓe mbaɗa musique tan pour wadde musique. So tawi kadi musique ma, so tawi musique ma findinta kam, bon, welata kam. Selon min kam. Donc ko Idda Nègre, artiste goto gonɗo e label Haxen Record. Hande eɗen ɗo gonɗen koye label Haxen Record. Donc label o wasta toon mofti artiste uji woɗɓe, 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 woɗɓe. Donc eɗen mbiya kadi yo yimɓe ɓe naat ƴeewoya Idda Nègre compte makko e réseaux sociaux, ƴeewa compte uji makko, abonno. Donc ma taw toon talent goto nan toon. I affaire uji kewɗi, son ƴeewi tan ma on taw toon surprise uji, ma yi toon ko jiiɗa ko, e ka yiyano ko, e ko jogori arde ko, ma tawe ɗon inchallah. E ko wona ɗum, instant goto jiimi a fi son goto, Bruit qui pense. I a waɗi ɗum vidéo. Donc oɗon son holko haalata en fait? Parce que yimɓe ne mbiya bindol ngol, ene ɗefi niɓɓidde quoi. Yeah, Bruit qui pense, Bruit qui pense, mbeɗa sikki haalata ko haala musique. Bruit qui pense haalata ko haala musique. Parce que sa ƴeewi musique ko bruit tan, ko bruit tan no hunango nagge ni, ko bruit tan no cirkali colli ni, ko bruit tan no joggali gertogal ni. Mais plutôt c'est une bruit qui pense. Ko ɗum serndi ɗum e bruit ji goɗɗi ɗi. C'est-à-dire ko dillere, sa nani ɗum tan, a tinat won ko dilli. Mais won ko soomi e nder ɗeɗon dille. Donc, le fait de ko artiste o jotto, concentre o, ƴetta temps mum, essaye o windude, essaye o yaltinde hoore mum, gandanɗa hoore ma ko wawi nadde deeƴe e nder koye yimɓe ɓe, walla affaire goto bawɗo éveillé yimɓe ɓe. Tu comprends? Ko sinkate hen ko, e ko yonate hen ko fof, ɗum noon jeeya koye, c'est le fait de penser quoi, parce que création. Min mboɗo yiɗi anndude neɗɗo holno waɗirta haa suusa naatde studio, haa waawa yimde tout ça, haa jagga instru fewno. Affaire uji fof holno yarata? Ah, kañum kam mbeɗa sikki fof ko giɗgol tan, parce que wonaa haydara, ko ngoowka. Parce que so a ƴeewi ɗo en, hay gooto janngaani huunde, mais a woowat ɗum, ngoowa ɗum, ene woowma, ngoowa ɗum, ene woowma, ngonton sehilaaɓe, haa ɓooya, jogotoɗaa ɗum cuusal, walla jogotoɗaa ɗum pinal, tu comprends? Donc, fof ko ngoowka. Kala ko ngoowɗaa fof, so a paasi heen temps ma, mbeɗa sikki ma yaltin heen ko heewi. Donc, est-ce que so mi wii a rokkam oɗon son pour yimɓe ɓe ɓeydo faamde son? Yimɓe ɓeydo faamde son. Pour kokka kam freestyle son, après texte o, yimɓe mbaawa anndude. Yeah. Mi jippaaki hay nde ndawɗa, bruit qui passe, windat mi wawla. Mandar suugo mum to wonno, dicco to as, bonnono ɗum nowla. Yeah, je l'aime à la folie, ɗa kunde ñirɗa do min pinda. Jamiya bo mi ma passion jo do min binda. Nat me ma mbi mi boni mi ɓeydo yiddelle a cingat woho. Est-ce que koy tindan winda? So fewnanima bonan ma, wat ñafe ha ɗum fewnan ma. Wi, an woni gollal ma, ni ha mande ɗum woni namdal ma. We, listen, broɗama, gollande moola, tindam so kawdab, wawi kaw joolebo, mun tan, olama, denande mawna, puisque golle ine laaɓa rek, geno ine newna, no min dappanani mere, mere no woni nene jeere, no min meeɗa hul tampere, gurdam wona pour foftere, tonkere wona pour tenkere, soƴane hoore tenkere, adi ɓuɓri ko gartamme, darne leggi ko abbere, goɗɗo vibe. Waaw, on keɗiima affaire o, c'est dope shit, hein? Donc, Idel Nègre, holko woni konngol mum cakkitingol e holko wasiyto pour yimɓe mbaawa ɓennude, hein? Yeah, mbiyatmi tan d'abord mbeɗa remercier Télé Mbedda, parce que déjà oɗo initiative ko initiative goto moƴƴo, selon essayade télévisé artiste uji ɗi pour essayer de yaltinde ɓe. Mbeɗa sikki ɗum noon ene manqueno men. Donc so tawi en keeɓi waaɓe noon, so ceɓori tan, mbeɗa sikki hunde ma yaaru yeeso. Bon, ko wona ɗum ko amin e projet ji, amin e vibe uji. D'ailleurs même ma wood kamin mbaɗi avant 2021 o gasa, mais 2022 o, y a pas de amen e affaire uji, inchallah. 2021 avant ne gasa, won ko foti abbinede? Wawi 2021 o avant ne gasa, wawi rek min mbaɗa affaire goto tokos, parce que won affaire uji mamin prépare. Donc mamin jaltin hen seeɗa. Bon, ko wona ɗum ko mbiyatmi ɓe yoɓe njah ɓe essaye abonade e page Idile Nègre, ɓe abono, ɓe aime, ɓe like, ɓe active cloche o, inchallah, taw kala affaire garɗo eɓe keɓa. Comme ça fait l'occasion min ngari ɗo, min mbaawa anndude holko surprise jogorɗo arde ko holɗum? Ba nice. Vu que Parce que mboɗo anndi ko namdimi ɗo ko won jeeɓowo nana, en yiɗi namdade ɗum, mais ala accès. Ok, cool. Donc, mbeɗa sikki ko kanko mbaɗanten ɗum. Jeeɓowo jiɗɗo namdade mo ala accès o, min mbaɗan mo ko namdaki ko, inchallah. Donc, eɗen mbawi ɓennude nder, yimɓe keɗo affaire goto, hay sinno ko tokos pour Donc, ça va aller, ma en ɓennu nder, yimɓe keɗo taw toon El Noir au beat, gorko kewɗo bagsuji, joni inchallah. Donc, no wayno en garti ɗo e nder studio Hagzen Record, e en tawi ɗo El Noir au beat, e beatmaker goto ɓocconde. Avant tout, o salmina mon, a. Assalamu aleykum. Nde nde ko El Noir o, El Noir au beat. From Ɓokki, jibina Kasar, o mawni Basra, actuellement demeuri ko Riyad quoi. Yeah, donc El Noir au beat, avant eɗen goɗɗoya, keɗoɗen bagasuji Idil Nègre jogo rokkude yimɓe, ya. Ye min ɓooyi yirlaade. Alay sago ma min njiilu sib min ɓooyi yirlaade. Ye min ceere wirnaade. Kono fight sibu adda tiiti ko yiilaade. Woy ma fenn buuru naange, jooɓa koppereeje naata. No mi wattata ko mbaɗnum Good Vibe wer laawol ama yaaja. Way mam waɗ ko mbaawa waɗ enda jiya. Nayno darde laaci. Fat ha worɓe potta ladde jibo ɓe jini jokko e ketta laaci. Min darata ko sowle. Haɗani kimmi to njaawi te min ndeni ha mawne. Min jarata ko sowle. Pourtant min gummi to woɗi min janno min gummo minen te sa jaɓi. Aye, kako fayte vérité. Aye, kako fayte vérité. Aye, kako fayte vérité. Aye, kako fayte vérité. Liggi njami walla, puusu njami walla. No, liggorim ko hatta kam yat hay sa nangi ballal ma no. Mi sikkitaki walla, inchallah, persi puus mam ya. Musino metti aya, alhamdu, Allah hokki ɗum. Nay, asinne gayna hol matay. Sibu ga ko fight, ay sinno wulino fay. Oh, oh, way mam fennu buuɗu nangue, joba koppareje naata. No mi wattata ko mbannom goɗɗo fabere lawol ama yaaja. Way mam waɗ ko mbawa waɗ enda jiya. Nayno jarda laace, fad ha worɓe pota laɗa jibo ɓe jinnuta koye keta laace. Aye. Aye. Mega ko fate vérité. Yeah. E vérité. Yeah, yeah. Ok, merci. Donc, c'est El Noiro. El Noiro kanko composi morceau Bricky Panso, kanko woni compositeur beat o. D'ailleurs, même oɗo instant ni ko minen job dar ensemble, on fait les choses quoi. Donc, kanko gérata fof, hay oɗo morceau mo keɗɗon, kanko composi beat o. C'est un gars sûr, kadi bawɗo ko waɗata ko, qui a un oreille musicale, donc, chapeau à lui quoi. Yeah, ne wayno on keɗima affaire o, tellement c'est wow, c'est dope, hein? Donc, wasa taw on kiifi affaire o. So on jii ɗum ɗo, oɗon nganndi ne waɗi talent, e côté beatmaker, côté artiste, lyrics muɗum et tout, technique aji muɗum. Donc, ko affaire wonɗo quoi, oɗon mbaɗa bienvenue o studio o, walla bienvenue o e label o, Haxan Record. Donc, ko PK9 woni, à côté de lycée o. Donc, oɗon mbaɗa bienvenue onon fof, hein. E ko wona ɗum, yimɓe paatay El Noiro Beat. El Noiro Beat. Est-ce que o affaire a janngu ɗum, ou bien holno yaari? Ay, comme neɗɗo fof, enen kam, ko wiyete ko tan, il est chez nous quoi. Eyi. Janngata Allah waɗat tan. Huunde nde ko par amour mbaɗirta ɗum, ayi. Aɗa daña hen expérience, fammi kadi Allah tawtuma aɗa anndi kala ko mbaɗirɗa yidde tan, so a gami ɗum rek, aɗa heewi, par ce que ko yidde mbaɗirɗa quoi. So a waɗiri huunde yidde tan, Allah ne heewi tawtude ma hen. Minne kadi ko comme noon tan, mbiɗa jogii amour o, kadi ko adii ɗum mbeɗa ko musique ene doga yam quoi. Eyi. Avant tout comme artiste ka. Kadi ɗum ɓeydi pusde mi yidde waɗde affaire o quoi. Hay so mi gollanaaki goɗɗo tan, mbiɗa waawi gollanaade hooram. Aɗa mi hefta micro am, par ce que rappeur uji tellement ɓe bonni micro o. Yeah, ko wona ɗum, El Noiro, ça veut dire ko wona beat uji tan toppiti, kañum ko artiste kadi ne yima. Ko ɗum jiɗɗa wiide, so mi faami? Eyi, mbiɗa yima, kadi en même temps kadi ko beatmaker. Beatmaker et puis aɗa yima. Donc, est-ce que a alaa to tardintuma e côté goto? Non, tardata, tardata. Kañum ko huunde fof tan, a ƴeftanto ɗum programme. Ƴeftanto ɗum programme rek. Donc, il faut mi ƴeewa taw ko hasard ma oɗo beat walla ko mbawko. Il faut jaltinana kam, après min keɗo affaire goɗɗo taw ko El Noiro waɗi. So paari kadi yimɓe paye à côté de rap o kadi, ƴeewa affaire o no wayi. Donc, il faut kolla min ɗo affaire goɗɗo. Min keɗo, min ƴeewa so wona hasard ma tan o waɗi ɗum weeli, ah. Non, min kam ko hasard hen kono quoi. Mi jiiɓat ɗum, jiiɓ ga nana wonto wuuri. Waaw, oɗon nganndi affaire o c'est dope, hein. Donc tellement ko affaire goto ɓocconde. Donc eɗen nganndi affaire o ko talent. E ko wona ɗum El Noiro Beat, so neɗɗo yiɗi jokkondirde e ma pour waɗde ɗiɗo, est-ce que ko liggotoɗo tan mbawɗa ligganaade, walla hay neɗɗo goɗɗo jiɗɗo liggodaade e ma tan ne waawi? Eeyi, kañum ko ɓe liggo ɓe kam ɓum waawde liggodaade ko wonɓe e label o. Eeyi, mais kadi min liggoto kadi yimɓe woɗɓe kadi. Kadi huunde nde no yaajiri fof kadi ko ɓural tan. No yaajiri fof ko ɓural. Ça veut dire que so neɗɗo arii ɗo ko jiɗɗo ligganeede tan, aɗa waawi ligganaade ɗum no yiɗiri ni. Eeyi, so arii omo yiɗi ligganeede tan, o ligganete. Ko foti, nde foti kewɗon waɗirde beat? Beat ɗum ɗon, ça dépend rek. Ça dépend rek. Il faut kaalon min ngannda studio ji holto wato kaalis o ɓuri wawde ñaamirede, min njaha min janngoya. Accira min ñamlo chiffre uji ɗi quoi. Après moom mi ñiŋo ma inchallah. Non, est-ce que min ko mi nelaade yeeɓooɓe kañum en neli kam yo mi yetto ga? Ay, mais kadi huunde nde kadi ko haydara, kañum ko sa felliti tan. Sa ari rek après min jewta min nandir kadi. Donc ça veut dire so neɗɗo yiɗi dañde moɗon renseignement laaɓɗo walla pour yettaade waddude mon projet ji, holto foti rewde? Holto foti rewde? Ay, d'ailleurs kam ko ɗo e label o ngonmi. So tawi ko projet gonga e gonga, faami, ko nandi e mixtape en walla album walla EP, ko nandi ɗum noon. Ɗum noon kam ndewta tan ko ga e label o. Kaalda e yimɓe label ɓe, aɗa foti poɗɗa rewde. Sa rewi ɗon ko heddi ko, heddi mo e juuɗe. Heddi mo e demen ma. Firti, est-ce que ɗo neɗɗo no waawi addude ɗo projet, liggo ɗo projet o fof haa laaɓa taw yaltaani ɗo? Si, si. Neɗɗo waawi liggaade ɗo projet fof taw yaltaani, parce que fof nan ɗo, fof nan ɗo, kadi beat e vidéo e fof, inchallah, heddoro tan ko. Ɗum holko kokkata min yimɓe Ngema, El Noiro ko rappeur, et puis en jogito talent, talent gonɗo gaw kadi jaltina ɗum min jii. Hay sinno ko freestyle goto, après o waɗa, yimɓe keɗo. Ok. Aha. Yeah. Yeah. Akhiru zamani maale mum, musibaaji keewi, leɗɗe biltanooje jamma hannde bone yoorni, annduɓe luurdi, human jinneeji keewi, bonande ɓerɗe julɓe hoɗi, seyɗaane fooli, la hawla baabira mbatti leldaade ɓiɓɓe mumen, ɓey sababu nde jawden sacrifié ɓiɓɓe mumen, rewɓe resaaɓe mbatti accude worɓe mumen, no njoɓa sukaaɓe, mbette yo leldo e mumen, haalis uddi koye. Tarti guude, mandilde, renude, watti farnoreede, ayibaaji keewi, en natti surondirde, ne mima woni vak haɗi men susondirde. Yeah, yeah, yeah. So tawi mbiɗen enen ken ɓiɓɓe julɓe, holko addi cehe rimɓe, cehe maccuɓe? Enen kam, bete Allah, en ngona hulɓe. Julɓe fof ko fasirwaɓe, aade e diine yadata. Bandam tey, mawnikinaare nafata. Miijo maayde, ngannda jaaɗo artata. Tuuban joome, fam true nafata. Yeah, yeah, yeah. Donc affaire o, ah, c'est high. Donc ko wiyatno ko fof tawama hen, ça veut dire que omo jogii talent ji ɗi fof. En mbaɗi hen ko mbawɗen. Jiɗɗo anndude ko heddi ko, en fait, yo naate compte uji ɗi, holno foti vérifier. Sa yehi YouTube to, El Noiro Beats, aɗa wawi abonnaade e chaîne o. Jogii compte Facebook, ɗen ko El Noiro l'officiel, walla El Noiro Beats kadi, Baby Beats, e wonde Instagram kadi, El Noiro l'officiel. El Noiro, mande puɗɗa e musique, est-ce que a waɗi hen projet ji kadi? Eyi, mi fuɗɗiima e musique kam, machallah. Naatmi studio kam, première fois mi naati studio, c'était en 2010. Eyi, gila nden noon mi suwaa waɗde projet taw ko projet dëgg dëgg. Eyi. Mais affaire beat uji ɗi, affaire uji ɗi ɗon e musique, pour yimde, holko adii hen? Musique yimde nde adii, yimde nde adii, parce que beat making o puɗɗimi ko en 2016, puɗɗimi découverte logiciel o e hoore muɗum. Nden puɗɗimi wattude fijde hen seeɗa. Mais actuellement jooni, holko ɓurɗa yiytaade hoore ma banngal yimde, banngal beat making? Actuellement kam, so haalde goonga, beat making o, côté beat making o ɓurmi yiide hoore am no feewi. Eyi, parce que ça se développe quoi. Eyyi, kadi noon en. Donc ça veut dire que mboɗo anndi yimɓe njiɗat namdade ɗum, beatmaking o e yimde nde par exemple, holto ɓurɗa hooliraade talent? Holto ɓurmi hoolde? Talent ɓurɗa hoolaade? Est-ce que wonaa to jimiri ɗo? Ga ɓuri démarrer, mais jimdi ɓurɗa hoolaade quoi. Eyyi, mais bon, aɗa anndi, parce que jimri ndi jibini beatmaking o quoi. Est-ce que wonaa jimdi tan ɓurɗa yiɗde? Ah non, ɗiɗi ɗi fof mbeɗa yiɗi ɗum, parce que ɗiɗi ɗi fof mbaɗimi ɗum ko par amour quoi. Parce que o to jooni kañum jibini o ka. A faami? Mi yimanno, ay kadi affaire o kadi naati kam, yo mi wattu mi waɗande hooram huunde. Walla déjà comme nden ko mental tan yimɓe mbaɗatno, a faami? Min idée addani kam min, pourquoi pas mi watta waɗande hooram beatuji am, min mbeɗa yima dow heen, a faami? Donc hol relation ma entre ma e Hakzen Record ne arti? Eyyi, hakkunde am e Hakzen Record, aɗa anndi ko won son gooto mbaɗatnoomi. Après ko featuring wonno e gayen gooto. Après première fois kam mbeɗa yaɓɓa koyɗam e Hakzen Record. Après min ngari ɗo, min mbaɗi son o. Après ngartumi ɗo, mbaɗmi ɗo son goɗɗo, Injustice, faami. Ko Maxi tawnoomi ɗo en, après min prise affaire o. Présente moom kadi quelques beatuji kam début o. Après noon, mbayrum ɗo kadi ɗumano quoi, ngartum ɗo noon, Allah waɗi pottum ɗo e idée en, faami. Kadi ko pottum ɗo e idée nde kam, affaire o ɓuri waɗde kadi, ɓuri waɗde, eyyi, faami. Allah waɗi, Allah renndini amen kadi miijooji amen kadi, ene njaadi kadi. Ko mbaɗmi fof, aɗa anndi ko gollal, saɗa waɗa huunde, a faami, waawi hokkude ɗum valeur tan, a faami, ko baawɗo waɗde heen kene hokka ɗum valeur quoi. Eew, Idi kadi, machallah, Allah ne waɗi mo ɗum talent gooto, machallah, yo Allah hokku mo heen ko fati heen ko, a faami. Kala ko pawanɗaa mo, a faami, omo jogii ko fawi heen. Kadi hannde so wiyaama El Noir o beat tan kadi, kanko o joui heen rôle gooto mawɗo, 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 a faami. Parce que ko liggiimi fof, kanko hokkata ɗum valeur, min mo cohlumi heen o, walla ga mo mi fadaano heen o, kanko waɗata ɗum heen. Awa, Allah waɗi huunde e yaaji, nganndandirmi e mon on fof kadi, machallah, ko yimɓe moƴƴuɓe. Affaire o kadi wonti comme genre famille, Will Strong en kam fof. Hankadi wonti comme famille dal, hankadi ko ɗo jeeyami kadi. Ça m'a donné kadi ambition goɗɗo quoi, ɓeydaade yiɗde waɗde goɗɗum kadi chaque jour. Kala ko mbaɗmi mi yawat jooni quoi, parce que j'ai envie de faire mieux que ko mbaɗnoomi, a faami? Kala ko mbaɗmi, mbiyam ko wonko manque quoi. Ko mbaɗɗa fof ɓe courage, et puis ɓe jirta ɗum caggal ko yeeso rek. Mais holko woni dernier projet ji ma, manda projet ji ma ɗi ngonɗa e waɗde e puɗɗi yaltude e année o walla ko caggal année o? Ay, projet ji nan ɗo, nan ɗo, am jogii projet ji beatuji, am jogii projet ji, taw ko projet ji amen. Eyyi, amen e dow muɗum rek, inchallah. So foti yaltude année o? Ha? Ka ñuumiiɗo kadi? Non, ko ñuumiiɗo. E ñuumal de. Oy, ko noon, ko noon. Des fois kadi, il faut que, a faami, boxuji, il faut que mofta ɗum quoi. Eyyi, haa nden yonta tan mbaɗa. A faami. Donc, gonɗen koye Hakzen Record ha jooni, e wonno ko El Noir o beat, e El Noir o beat, so woni, par exemple, sa fayi yimde ko noon kadi walla ko change? Ala, so fayi yimde ko El Noir o tout court rek. Itta beat o. Mi itta beat o quoi. Yeah, donc ko El Noir o beat, walla mbiyen kadi El Noir o l'officiel kadi. Fof ne yaha, en fait. Ouais, donc en jii, machallah, en jii e makko talent e farde geɗe ɗiɗi ɗe fof. Donc jiɗɗo jokkodirde e makko so ari Hakzen Record, e studio woni ko PK9, côté de lycée ɗo. Donc kala garɗo ma yiitu ɗum. E ko wona ɗum, yo joomum abonné page uji Hakzen Record nder YouTube, nder page Facebook. Donc en wawi jokkodirde par toon kadi, ma heɓ toon contact uji et tout. Donc wona ɗum ko Idil Nègre, en calminima de passage, kanko ne ko ɗo wonno. Ginnani en jii bagasuji makko e wonɓe caggal caméra o. Hande eɗen ɗo e Hakzen Record, ko woni caggal caméra ko ɓuri hewde e ko woni ɗo ko quoi, parce que heddi ɓe keƴata e caméra o en fait. Donc en calmini, eɗen mbawi wiide code studio, Mister Will. Donc en calmini wonɓe caggal caméra ɓe fof, Obma Production en, Hakzen Record famille fof salminama. E ko wona ɗum ko rokkude moɗon contact goto mo mbawɗon jokkodirde e Télé Mbedda. Oɗon mbawi wadde 49 73 60 77 walla 49 10 08 07. Télé Mbedda, ha émission men garowo inchallah. Wrap, hokka min freestyle goto mo ala audio, min nanan texte o. Ah, freestyle goto. Jon wadde makko mon guero tawde ko ɗum mbi. E, me demande pas d'être original, mbedda waɗi mi authentique, from Shark Imperial, apolitique, heɗo no feewi, haala seeɗa, wona narcissique, real advice for life, gero men be positive, wala. Real, real? Ah? Real advice for life, gero men be positive, gacca polémique. Yeah, gero men, ولد الناس كاملة، رحمة واحترام تعلمناه، مازلنا تركة همهم ينقصوا من قيمتنا، خليهم فما ودير فيهم فما، خمينغا باتم بدا النوارو. Yes. Donc, à la prochaine, inchallah, émission Télé Mbedda. Ɓeyduɗe yebde. Hay so ko lawol. Liggi njami walla, puusu njami walla, no liggorim ko hatta kam yat hay sa nangi ballal ma, no mi sikkitaki walla, inchallah persi puus mam ya, musino metti ayya, alhamdu Allah hokki ɗum. Binda weyenna, ay sinna gayna umata, sigu ga ko fay, ay sinno wulino fay. Wayno feyno mbuuɗu naaji, jooɓa koppereje naata, ɗo mi wattata ko mbannon goɗɗo.